Seylam hay sa haalani mbiɗa anndi welaani kono holko mbawɗen heen an wadde yeero ko waɗata ko ne welno no Allah nandi welaani mimi sikkuno yeero so dañii debbo baaɗo no mbaɗaani yiiloyraa ko goɗɗum debbo ɓurul ayni baaɗo no mbaɗaani ko yeero yiiloyto bone kono ma anndu ko min waddi ɗum wona aɗa anndi kam joom boro loppata boro mum kono de aɗa nemnide aɗa juuɗi aɗa juuɗi aɗa deeƴi ɗum fotaano wonde a fof no dillude ngandinaamo an ka jewo yumum sukaaɓe wonko ngannduɗaa fotaani yettaadema an kadi deej tan deejje tan ni deej tan ani ko ɓuri kam mettude haa woni laabi ɗiɗi tijjaani ko naani heen ko tijjaani gooto mo ngannduɗaa tijjaani mo ngannduɗaa jamma e ñalam suka e kiki tijjaani jom galle jeynaɓe wonaa mi haalan ɗo haalama ɗum wonaa e riwtude e willude i tijjaani ko woni heen kanko waɗi fof kanko humi dewgal ngal mi nana heen i no mbimami ni noon acca ko kabrumami ko noon ɗum goori min ɗi Mamadou Ali Birano mi naji a diwal najji tijjani mbiɗa tijjani ɗum ndewɗumen ndewdi ɗo tijjani de hannde ɗo ndewɗum ɗo boni ɗo ndewɗume tijjani ndewɗume jeynaba ɗo mi sikkano so mbiɗa fewjane nde ɗo wona kamɓe gonata kamɓe gardoto ɓe gona heen arɗo e jagata jeynaba kam mi seeda e kono tijjani kam komin seediri ɗum itte kono sehlam min jeew hay mo noon yiyani fowru nani nguunu ko ɗum cikkannomi de acce juuɗam fulla ma e fayida yeew yo waano fof koko feewi ni mami ni jiɗ ɗum haa wayno bunno gas no joƴƴina taw hay mbuubu islata a jaɓi walla a jaɓani min kay ko jinmi kay ko jaɓde kay nande wattere ñaɓa ko kalta ko won ko kalta ko noon yo won gonga e maɗa sabu sa daraki sukaɓe hanti ɓe gandira ko heptude gorko soɓe kepti gorko ma a waasi ko ɗum ɓe gandi te jewmi sukaɓe gorko mum fotani heptide min sa ƴeewi kam feɗendu tan to ha hakkude hoore min arata kam min mowna mo gorko mum heptete ko ɗon de mbayruno mani ɗo ɓernoma ɗen balla honoma ne heɓiri hunde rutto ene jam foma guelel demba yo amadou demba yo amadou no tooñe tan balla honoma no e dañiri hunde rutto ene jam foma mo defi mettude fo ado met allah ne seedi tongu ko dasi fo artira e res teppere jomum eyyi pulaar wi noon surprise hikka ma waɗɗo e galleede walla hikka ganduɗa wona hay fus pulla ɓuuri wiyata ko wona hay ndeng hikka kewɗo doole naata gallo balla hono ma ne heɓiri hunde Amadou an ɗum mbar ko jaam ko ɗum woni seese tan seese hoɗɗum accu ko mbatta ko aji malli maɗi min accu malli maɗi ala watano ko min nelma walla ko kawma yero nelma bammalino mbeɗa rafta hen an nene gonko ala mi nenima anani ɓalayal ngal boɗel hay ɓingol koye haara jeeya mi ñagotoma tan en ɗamma soha acciru noon wallam sabi Allah woppi watano ko min nelma wallam yim jimi belɗima min jogui morso goɗɗo mo ala ɓalayal adduwol ala foro oto ɓalayal naat oɗo boɗayal naat mi haalanima noon mini suudam minima nena d' accord ala joni daɓɓon kon jimami wadde daɓɓon ko daɓɓoñogoy daɓɓon tan gongo eyyi ala probléme ha joni wawi oto innu ɓalayal oto innu boɗayal so Allah jaaɓi mini godowde eyyi bahna waddama jimi hen noon eyyi moƴƴi so Allah jaaɓi goggo accu tan haare ko haare tan yo bon hande ko yo bon tan goggo ko aranno ko ari balla hono ma nanguide ɓalayal yaltatade yalta ñaw
En tampino. Ni tan ha tampude. Surtout an. Allez madame Sow. Aïe. Félicitations. Merci beaucoup. Yo wat hen barke. Clairement la ba. Yo Allah wat hen barke. Amin ya rabbi. E ko ni. Ha? Mais gonda do tan ada wi. Est-ce que on wi kam? Est-ce que on tchata kam? Ah? À chaque fois ada mijo pourquoi? Aïe. Ayi no Allah woni ayi fof gasi joni fof gasi fof gasi mi tampino non mi tampinima ñede fa kombis ay kombis mi tampiro noddani kam kombis na tampi ana yallo yafode yima hakke de an ka mawna ka sehilam ko Allah waɗi ɗum mi hande ɓernamde mom no waɗa dégage joie mo ganduɗa mi wawa sax haalde c'est un peu de stress au niveau de mijo hande yero kono no wuri to ton bon adandi kon ko yasin be mbadi 24 ans de mariage te andi yero watta dohan anani o meda resté lembel en plus bon ko mi woni première deuxième fois mako debbo ko dum nande hande dal mbadi mijo galle o kono rimmi yahata ton e besngu ko dum da wadi kam problème un peu ma belle dum fofu yow tak Yasin ala problème kon ni tan mais so boyi fof ma mo wadum ni ko non tan ko gongo andal tuppit hoore ma wada défilé ma wada sañsa ma jagar ta deuxième femme no surtout madame Sow surtout madame Sow dum webata e wadam défilé bi je jew an yew est ce que to ari mi borno o wala mi borno goddo hado couleur gidda mi borno da tan ko mbatta fof mujji wadde filmi je wad falale sande ko sikil mi fum wadi mo ni futtagal dum do dernièrement rouge wala oppo handen tan couleur gardo fof mi borno dum da min da mi weltima bernande hande e leggi min de mi weltima ma copine ba mi weltima wallahi mi dum fof gasat Ça va? Oui, maman. Ça va bien. Ça va bien. Alhamdulillah. Dan ni de ona ni jaɓirtan ɗa kam. Na hida, kundana hida. A wondan hedal to sûr? Na hida c'est juste que wona ne a bon numéro hande. Mais a wona a bon numéro pourquoi nodduɗa kam galle men pour mi aruɗo? Je voulais juste voir comme jinnoɗo mi yiide. Mais ko ni jaɓirtoɗa kam hande galle ma? Mi mo wona haydara amen. Ok, c'est clair. Mi wiyetake heede to noddirama he. Aisha ka tikkuɗo ni holgonɗo Aisha holgonɗo Aisha minde ko Aisha mbima inde nde jiɗɗa nande chaque fois joni ko woni ko gonduɗa mbeɗa andi Aisha ko gote gelluji ma ɗi tan woɗa adduɗo kadi probléme uji annene min mi yilaki probléme komi garɗe ƴewde ma aɗen ñerɓini yeeso ma jabani haaldude yam minne mi jooɗi mi janggi hono je vais te expliquer mi haalanma aɗani min mi wawamo suɗde haydara wona gon an tan keeɗima mais hokku téléphone o keɗoɗa kam y a pas problème je t'écoute ok aɗani baba won projet goto mo ganduɗa ko ɓoyno wonde e hakkillam projet ok min jewtiɗi hen kalanmi yayam kam jaɓino à 100%. joni kalanmi bawam bawa wi kam ok kanko momi micco hen yomi waɗanmo vidéo mi haalnomo no foti joni nde warti voyage noddumomi mbiyomi andi affaire o ko holɗum ko auto goto jonnomi sodde
to oto ko jarata ko sax serani ko 10 millions seulement a fami kalan momi o wi kam bon so tawino mi sodat oto pour wadde kalando walla mi soda oto pour wadde dum particulier taxi en an imagine toi min mi wona e nder wuro he mi soda oto pour wadde dum kalando te ko buri kam hen muste o wonat kadi omo wulle dow o wi kam mi nafani naati do yalti do ça me fait mal ça mimi anda ni ko kalatuma vraiment parce que kalta ko do min haja mala hen c'est pas mon problème hakkundi ma ane bamma mi aru do jida ittudu ngutu mo jogonda bamma o batta dum eyam te min bida kam projet de bernam ko buubi cikkanno mo gonda ke changer di hanne mi hala auto n'importe quoi de toute façon min problème uji ma ane bamma gère dum ane bamma so mi ari do mo ne me mêle pas de vos problèmes. D'accord. A famille. D'accord. Mi yida di do genre affaire uji. D'accord. Alaikum. Dari. Fotano mo nanude hen. Woto nani tam hen ala fotan man nan woto natina me problème uji ma ane bamma. Wona ko min toñma. Joni yaf. Arani mi yida an ade tikana kam wala eden daña problème. C'est juste que babu no wulire do hande sam fait mal musi. Mais gérard dum ka gorko non. D'accord. Ane no wado wonni yeso no. Ya fa. Aje wata C'est bon. Ya fi. Ajalata. Edin wati kandema. Seri. Wati kandema. Mais woto tan jida affaire s'il te plaît. Non don tan. Oui, ma wada halna ma hal pa biya am pa wadi don tan. Wada an adon do tan. Hayyo bi. Mboɗo mooli Allah e rasiru mum aɗa wiya kam wonni bi an jeeraba mi sikkano ko goɗɗo fewjata wargam kono wona an dekete yoɗo gore sedi mbe ko ala fof ko huɓɓuma hen ane gorko ma ɗum ɗo de kam woni neɗɗo warma ha para arta jooɗo ene woya e janaysa ma an yasi ko woni mbimi anda ko woni kono noon mi sikkano min ɗo dewduɗen ɗo ko goɗɗo fewjantami ɗum ɗo kono wona taw wona kono noon ko wiyete ko tan neɗɗo honno le wuntuma en mi andani ko kalani kono noon mi sikkano ka neɗɗo kono wona an ɗo ndewduɗen ɗo ala fof ken baddani kala ko gardumi aduna mi haaldima ko dañmi mi tottima kala ko tinmi a tiniki haydara ñalata yam taw walani e ma haydara walata yam taw finani e ma mi sikkano ko goɗɗo wattami ɗum ɗo kono wona an kono noon ha joni wuuri sukuru fani ko ɗum ɗo ɗon joguinomi ko ɓeɗe haalanma an e jongale ma min tijani betti kam ha yeeso Allah sabu mi sikkanno so tawi tiijani tinani kam ndeɗo ma ar haalnami kono noon neɗɗo mo kooliɗa o à chaque fois ko on tan waɗatma nde yasi min jeewo noon so neɗɗo sikki ne wawi fewjude wargam walla funti hoore mum ayya koye majjere tan jaata honde majjere siggo ko kalta ɗo ko woni ko hay hunde ko gandumi hen a wawa andu koye majjere jaata ɗum waɗi aɗa farfarta aɗa wullay ɗo min mi tinani mi matani so yero waɗi mi tinani so booba yeehi mi tinani an ko woni an tijani yero ne wawi wadde dow leydi he kon tinani yero ne wawi wadde dow leydi he kon tinani kadi min mi nani ko ɓooyi ko tijani fewji ɗe kono komi jooɗi noon tan ha ñalawma mum holko tijani fewji yaa holko tijani fewji anda ko tijani fewji nde o resata lembel nde ko an wonno hen arɗo e jagaraf an wonno hen arɗo e jagaraf ari tan waɗi kam attaqué carrément tan o wi so bo kala ko yero naati ko enen nanni mo hen o wi ko so yero resi hande ko sababu ndema e min oɗo minen mbaɗa ɗum enen mbaɗa ɗum on mbaɗi mi yi on mbaɗi mi yi yeewo galle an mboɗo mooli Allah non an a hersata yasin an a hersata an yasin yoro resto debbo makko ko ɗum tahi ngaraga ala ha ko ɗum taki ngammi ɗo mbiɗa haala sabu onon ɓeɗo ɗiɗo oɗon mbawno yobde mi goɗɗum taw wona ɗum mane an yasin papa accu o
accana o wayano mi haaldata e mon sabu hankkadi haaldude mon ni hankkadi diwi ko wiyete ko juuɗe heɓidade ruttade wodani onon mi haaldu ɓaade mi haali on ko jinno mi haaljon ko mi paremo wala yoro so yiɗi o resat 4 femmes yo resatko kono noon sukanen ko waɗa eya ko fiyatma ko nana yeeso ma sukaɓe rewɓe si gorko mabɓe resi tan ɓe ara e sehil gorko makko eɓe haalata mais o yaasino o yaasa mbeɗa sikki ko kaaɗi are makko ni kam joni mbeɗa sikki min mbeɗa yawi hakkillo kono ko fiyatama ko nana araɓe ɓe jooɗo oɗon tamma haalde ɗo ha ɓerde ma gasa mais noon hebdo werande on suusandu no foti laade jiɗɗa ko mi amanma walla mi amanma a salmini kam mi salmitimama e o point Yacine minema ñalde yero ay so jinne suuri ɓiyum surɓiye so jinne suuri ɓiyum surɓiye koye aɗa heeɗi ko kalantumami ko min haala ka ko seeɗa kattanmi hen ko woni ko jiɗɗa mi amanma walla Yacine komi gorko mo somi dawi mi jippima somi salminima hay mi wiyani mi salmini somi ari a fodda ko jabbade mi gadda hay so taw ko ndiyam namdoɗa joomum holno journée mum yaari gonka mi fotano salmitadema tan ni mi haala ɗon mi fonno salmitadema ha par mi ummo mi amanma aɗon ko jinmi haalandema min jinmi ko ya foftinam a watta ajandema ha para gara ɗo aɗa fasaw kam mbeɗa mooli allah e rasiru mum an kay ka bawɗo ka desɗo lembe an kay ala ko cohluɗa waɗen hen ɗum woni eyyi ɗum woni yiyandam ɗum ɗon woni yiyandam an ko dokkumami ko ni no ɓurti saabu an min aɗa andi so wonano jinnaɗo min e ma hay circulation en kawrata circulation ɓuuri famɗeɗen kawrata saabu min kam aɗani mi sohla meeɗa sohludema kono noon ɓe mbi konngol jinnaɗo yetta ko eyyi ɗum joƴƴinmi ɗo e oɗo galle so wonano ɗum tawanno min e ma a rewi gauche mi rewi droite ok ɗum woni yiyande eyyi ɗum woni yiyandam kadi ka jejjiɗɗo hanki an kay ka gorko aɗa resa nde resata nder wawno arde kalna kam teddina kam mbiya kam nagam nagam mbaɗa ka gorko kono a waɗani ɗum a waɗani ɗum de wade ko musma mbeɗa koko muusimi ɗum tagi mi haalandem kono aɗa so neɗɗo yejjiti hanki noon a woppi ɗum tan e hoore mum ko min e ma hanki cuurel gotel madla goto bajjo ñamdu men ko probléme mi yahanno gallamen mi rondoyo mi adda wonde yero min sa dañi hunde ha heewi guitama min waymi kono bunno gas ni waymi kono bunno gas ni an ka neɗɗo an sino ka neɗɗo wona ko jobɗa kam ko joɓata kam kono ha joni noon wuuri sukori fani ko min e ma e ɗo e galle he wadde an ponɗa ko yettude Allah mbimi foftinam min somiɗa yetta Allah wona an haalantami ɗum wona an haalantami ɗum wi ustudande mi jogorani ustude dandam mi ustata hande mi ustata janggo Yacine mbimi foftinam min a ummoto noon gardoɗa mi rewa caggal ma eɗen jana eɗen gummito hande dañen janggo mbasen wadde sa yeehi ha dañi ko heewi yitere ma min waymi kono bunno gas ni saabu an a wona dimo an sinno ka dimo ɗo ndewdude nde aduna ɗo wona ɗum ɗo joɓata kam min mi sikkanno hunde fof e aduna eɗen mbawi haaldude jaaha min ko min mbatta ko mbatta ɗo ko wallahi wona min mbaɗɗa ko hoore ma mbaɗɗa kono noon wuuri sukor faani min a waɗanimi de ko mbaɗɗa ko ko hoore ma mbaɗɗa ɗum Yacine ala ko mbimi ya foftinam ko hoore ma mbaɗɗa ɗum ala ko mbaɗmami mbimi ko mbaɗɗa kam ko aduna fof ne hande ko mbaɗɗa kam ala ko mbaɗmami waɗanima ko boni waɗanima haydara ko boni kala ko ari jewtito hoorema ala ko mbaɗmami jewtito hoorema